Voilà, merci beaucoup. Assalamu alaikum, Bendarde, Jama TV, DJ Bella Jolie, il est retour. Donc, c'est là. Alhamdulillah, Rabbil Alamina, Veltanago Jama, faut Veltano, toute la communauté guinéenne. Jodi Beto et Sénégal, Handagaden article émission Wodo, Mokalakadi, no Andi, Kariko do Andi mi, donc, Absango du tout, mais Alhamdulillah, Rabbil Alamina, Veltanago long, Veltano tout le monde, ay goto mi Achali, Salminera Memben, et Badra Memben, et Bapra Memben, et Kotra Memben, hande de une émission spécialement d'Aorma, et le 10 juin, le 10 mai 2025, Tropique Pardois, si je ne me trompe pas. Et la invité M. Abdourahim, le président de l'association Sousifoli, résident à Dakar. Et artiste de passé. Bon, avant tout d'abord, Mina Abdourahim, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuh. Janto alhamdulillah. Qu'on nous fait on est. Non, ça va alhamdulillah. Qu'on nous voit Sousifoli, mais Sousifoli on est. Bon, ça va alhamdulillah. La présentade et andina téléspectateur ben quoi on y hombo. Oui, min assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avant tout, mi hiro frère be ambe wombe artiste be jodi be do. Mi hiro ambela joli hiro monsieur Wuri. E weltano don den district Jenjeng kambe nomina vice président district Kamen Jenjeng. Weltano Oustaz Ismaïla. Weltano toutes les communiqués communauté guinéen wombe do ben fop wana o mawo. Acha Abdourahimi, président l'association Sousifoli, en même temps le vice-président de l'association Djendjeng. Quand on dit Djendjeng? Djendjeng ko duguntun di Kalimantan. Andi Mali Yambering ko 9 district. Avami jonno menen district yamengo woni Djendjeng. D'accord. Jonno min ko secteur tunti mi jeya. Ah d'accord. Jonno be nomilan vice-président district Djendjeng. Ay ko non affaire yaari ko ko no addo be no vice-président di Siri Djendjeng. Da apportant da be a tawta mabbe no ma vice-président en tant que président ka secteur mo. Bon andi do bon hunde wuda kala ko golle den ko e be ndar be tay min non ko mi woni yadde ko résultat ji ko woni yadde ko mobilisation pour musibbe ambe be fo parce que ka wuda rewo fop nan te jon kan nan jokki e andi portal social résidence Dakar wan do tournoi piji bu bononi kono ndar mi tay toujours mi décourage saki ko encourage non be burna jettude bon vraiment o do il faut ode mo vice président parce que ko be attala mo vice président tabe no président be futti ngal ko no ko tego non c'est bon parce que comme on won ko pour jeunesse dogon tournion fop merci beaucoup acha jeunesse dogon tournion. Merci Abdourahim Tayerjo, ñoy do cionci labadi yaay di lagine tay donc do ngandi jama fo no après e golle makko den ara kala fala non cionci ko wat ko ñota ko ara koloban après jonna numéro téléphone passé émission DJ Bella Joli yaaji na ki jidi mo kala heba ko falte ko c'est pour cela que mi wol dum ordi en ali taw ka jige mo addi en passé jige mo sikitu monsieur Abdourahim no organise concert molanado avec le jeunesse guinéen tout cool voilà le jeunesse voilà ko Mali tum organiser non concert mi ara mu joni donc Abdourahimi mi da organiser concert betti simi fayale ko be Mali ben tum woni takko ando kano wodi to wannabe Mali ko organiser don concert go no wodi be wona be Mali tan ko andi rek andi zeno ko darda faybe won do respect ko wonde teddum et puis kadi mo ndarawi ka YouTube kono mabbe bu on fils de bonheur e frère men joddo maziflo e be wonbe do fop wopon digi yurndo be say noddibe do be 4 personnes les grands doyens ko mutanki be tan min be arne wada concert do ko pour an communiquer gino communauté gino fop ko min wonti nana do min ngacci hay goto on a peta on a dalaba on a mano résidence au Dakar c'est wono do rek district Djendjeng ngana no be fop bon hande on organise un concert Tropique Pardois
ko man wonɓe artiste ɓe wonɓe ɗo ɓenni est ce que ɓe artiste ɓe wonɓe ɗo apporte nayo goɗɗum e par rapport no organise ɗon bien sûr ko pay ko markoye talon gandanɗa hoorema kamɓe mari talent kon est ce que ɓe mari visibilité ɓe mari yimɓe bien sûr hebbina salon bien sûr ɗum ne woni ɗum à 100%. wallahi o kase waɗan ɗon ɓe ka on haltu fottuɗo yo waɗu concert non min miɗo wawide joddeyama par ce que c'est l'amour ko ɓe yiiɗo kamɓe hoore maɓɓe koɓe fama kon ɓeyde compagnie gollan e koɓe fama kon d' accord a fami ɗum e laawi kon ko payi a fami ɓeyɗo ko nodduɗaɓe wo ɓe nodtalam d' accord par ce que kono ɓeyndira men kono kadi waɗir men kono ma ko yiiɗa ko sabu e jikke d' accord voilà ko ɗum noon gola acca merci beaucoup merci Abdourahimi les organisateurs samedi le 10 mai ɗum ko yontere hannde ara en topic pardo waɗen toon pooɗam mi pooɗe mo kala mo wala kele o ɗaɓɓa client naɓora mo heɓali client woɗo ɗon piliyeje ɗen ɗon carré sadi ɗon hakka Allah nenanimo o tatum waccuɗo goɗɗum ko yetta soɓe gaccata ɗon ko hara ko salmigo jama o weltanoɓe hannde ɗe Jama TV avec DJ Bella Joli mi arta e artiste ɓen abanno mi arta e artiste ɓen mi faala ka pianoru to taw mi anda c'est ko artiste ni joɗodi ara nam moño mañaw nam paga e ɗigol ko artiste ara anda fuy acca ka piano sa Moussa Kenko sa c'est Moussa Kenko waɗi doyi waɗu doyi mi wiyema ko ɗum attention a heeƴi taw donc haray tigui tigui mi anda joni artiste commandre ko pooɗa kadi watta layjen timbi ko pooɗa watta acca on no commandres ƴettumi ko pooɗa watta oɗo kadi ko pooɗa watta way ko paaɗum watta salmi yimɓe ɓen taw téléspectateur ok hay assalamu aleykum ko adi kon taw jama wonɓe men daaɗo ɗo ɓen fof hay languro nan ɗo siɗon e jam minen ga alhamdulillahi jam tum fewndi acca merci beaucoup ara maɗɗaki micro ha feƴƴita joni ɗum joni ɗon koya honno joni ɗon taki kon kadi iso voilà iso flow pourquoi iso flow kel ko flow ɗum marɗa mbiɗa mari fulo woli waɗi flow ma miya fulo joni waɗi mbiya nda wadde fuloji ɗo yiya acca bisimilla eyyi caméra no fewtuma baba ñagande be e sañi moɗo awa fulɓe fuuta are fijen am fuloji ɗin ko la ilaha illallah hiɗa welanmi voilà merci ɗon mi keɗa welanmi acca welanmi ka jikke maɗa merci beaucoup wota yimo bitti o garali hiwro jama on taw aren ka voilà haray mi wuri ko jamanu ɗum fof maccala goto ko onon taw matti wurade merci beaucoup onon infotoɓeram ɗo ɗon milan yuroma an DJ Bella Joli voilà Joli yo Allah accude en haɓoya juuta saabu golle maɗen ne raba amin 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 voilà si a yi artiste kadi naya nano ya babanɗo amiron kam alanade question ji détail voilà sa yi artiste kadi andu aray bon DJ no bokki d' accord voilà haray mi wuri ke jamagi fop lay honno ko iso ɓanto seeɗa voilà mi yiyamaka voilà merci beaucoup commandres laygen ƴettu townu micro on seeɗa ye DJ Bella hay mo ari ka télé ɗo wona free o amen o anna jam o anna téléspectateur makko ɓen si on hewtoy ka concert hara ɗum ɓuuri wadde prêt a faami donc ka émission ko noon ɓuuray wadde téléspectateur ma ɓen frais wona ka mono mana acca hiwro jama on feƴƴen ka piya assalamu aleykum la communauté guinéen hay ko ɓay ko man ko lagen timmi fo musique mo ndewoni a tambo ko kanko ɗo hirade ɗo lande sinamo jammi micro waɗumo ley seeɗa seeɗa micro jippi seeɗa ay minon miɗo e jaam alhamdulillah d' accord lagen timmi ko amon dañe fuɗɗorde ka acca pooɗaru mi togitima basaɗo hawji waɗana ɗon goɗɗum nana ko an ɗo men heeɗi bayo kakoyo Yep.
fotako di jebela ayiri yamma funa ayiri radani funa kono fomi la moni dala yido ma yiti jaliya Yetabe jalolo dizime moditio yetabe babelo dizime moditio yetabe bari yetabe sila yetabe salven konto yetabe sila yes sisi fali ko faydo na yirmande na ko faydo na labo duma ko honto ado ayini amali family duma so ramani bagalogo Allah ta'ala be follow gido wajena wani sori nada jaina buju wala bahado siyai bayila misdayila ngira siyai bayila ngara fale anga ay Voilà. Merci beaucoup. Merci à Mr. Laizen. Laizen. Pourquoi choisir la Wargol? Bon, pourquoi me choisir musique? Mais là, tu as mis un ami pour oui, Andy, quand il a mis musique, quoi ça bouca? On va Mali. Oui. Ko honɗum choisir la pooɗa musique pooɗa kono choisir pooɗa ko ɗum ɗo welatala pooɗa no wele anni ko yoni ha wangal no gollude kon ka an waɗa reggae walla rap seeɗa darani reggae rap quoi kono ɗum ko pour jama kenji ɗi donc anna jamaïcain quoi ye 100% anana junior deuxième Habib Fatako way ko kanko fon joma ko kadi jodi ba woni junior deuxième Habib Fatako yes andi Habib Fatako ara do de balde salle pola no warani allez merci beaucoup téléspectateurs mon nirade Jama TV ni sekito ngande kadi welay do e ngartu aduma lay jen ko nous prépare dans le 10 au tropique Pardois parce que mi andi mi holaki do ono hebbina tropique Pardois parce que déjà on a do bedo do ala yimbe o goddo jetta o gollata joni famille ko wido ko basal yara o kura ko honnum prépare don de nyande est ce que o yewti fambe mombe o yeyi biye jeluji la concert parce que ko concert ko yontrane min non ko mi temoy ya andu si ala jobi ko 22 yoni wo hara mi garo ete be fi ko galay do hedi on merci bon andi o mafe welay ko kon fatay tum ura DJ Bella fambe ben fop nono dita ona innugol ko oda wala ko oda kala hiddo music guinéen haray mo habba ton de nyande ko dan mi fala wadana mi do ni to do wola donc d'accord haray kala fala no écoute lay ko honɗum de nyande an fen do ni prévente je so e yaltina di ayi biye jelu pour yo mi andu hande réellement harana non sama kala de ko wolte ko dum yeyi 50 garay 10 ayayan a fami est-ce que do wadi pré au concert parce que on wulla fi promoter be jerta on do promoter organisateur on concert donc be do no dari ke be organiser un concert et puis date moddo le 10 tout c'est bonne date a fami parce que mi na mi yaho ya do mi jodo tawata on hebata 100 personnes in salon wona hidon onon ko ngarti be guinébe wobe yimu gollo tawata ko perdingol mbuudi promoteur jontu no andi sida holi golle made wala la holi fambe mabe jara en gol ko ma wada prevent wala wada ticket a wolna be rek habe nana andina be hare yibe habba ko annoti be ko noddango ma doni notale
donc ko ɗiɗi o ngala prévente ni menen me wala prévente kono ko ni nandano maafe defo maafe ɓuura on ɗuɗe ɗum wuron wala prévente non ko golle ɗe yoɓata golle ɗe yoɓata joom mum quoi d'accord y a pas de problème acca mi arta e goɗɗo isofulo parce kanko noon mo famille mo mari talon mo hooli hoore makko to non min hooli hoore ndigi kono mi ɗo jippi micro seeɗa min mi anda hooli hoore ma laaɓa poyi e samedi ko batti ɗum voilà a faami andi menen toujours on revendique to e promoteur ɓen ɗo ɓe ƴettami walla si ɓe ƴettimen par ce que fils de margano ɗo mo toñimi so tawa lanka plateau ɗo joni a faami o ƴetta ɗuma et cetera piiji fogo hara so mo ƴetti o angen ko Bambilor wonɗa voilà te yimɓe iwa e Bambilor ara concert ɗo mi yimɓe amen fof ko Dakar ga woni programme janni fof ko Dakar ga woni komin to woni Bambilor panto seeɗa mi yiyama ka écran voilà yimɓe andaymo dara caméra donc ni fewɗo ɗa waɗi pré mila waɗi pré fen ɗo kontoy kamen min ko mali yemberen dugonton min maali yembere dogonti nan ko mi ñandurayji voilà a wakkili fota kono noon mi yettamama ɗo wotre samedi sallah jaaɓi le 10 mai le 10 mai musidɓe ɓota goto toltu sakko leeta concert mawnaɗo newa deppoɗo labaɗo par ce que ɗo gandi mi piiji ɗi fof e ko noon Allah waɗirta donc hande so tawi ɓe artiste ɓe guinéen ɓe wonɓe Sénégal ɗo base ɓe ɗo wonɓe golɗe ɗo gonko oɗon ɓenta dancing dole ɗo ɓe wakkilike waɗugol concert tropique yaajira noon ha ka yimɓe ronka arde ha heewa yo jamon ar wona guichet fermé donc minen promoteur kadi min observe woni si min ari min jotto min daara est ce que ko hombo ɓuuri wawde yimmude ko ɓuuri marde yimɓe voilà ɗum ɗon min tawnomo e concert jamin janduɗi par ce que concert jaɗano arde Sénégal kala artiste mo tawaka ɗon o wullay acca an nini ko ɗum yimata kadi ko mamaya wawi mamaya pooɗa est ce que ɗamari clip ka ɗamari single mo waɗɗa non mi ala clip de mi elan mari single de ko gila on tuma fuɗɗa yimmude ala clip en ji fulo bon ko bi l'an 2019 l'an 2019 20 21 22 23 25 ala clip ko single tu marɗa non mi ala clip sike mi ala ménagère ka yimmude min mi ala ménagère na kere ko ménagère watta clip voilà awa ko ɗon dolanɗe gatti non manager watta clip manager kam moyen saɗa ano ɗaɓɓa manager awa o ɗaɓɓanama producteur ko wannama clip non dire non la kere ko ami landi non dije ɗo minni ko ɗon dolanɗe gatti dole mane jifan kan ko aɗo gatti kono noon a wata a yimowo fewɗo jaman fo no apprécie ko yimata kon dole maɗen hatta ka yimata ɗon ko ɗum san clip sam vidéo meɗon kayde harano fewɗo ɗareni vidéo ma on ɗo min postamo et puis jaman apprécie pourquoi et puis fuloji ma no weli par ce que nane a yimi ɗo la mama ay famille ka donc mi fulo ma c'est à dire mi mélodie ma c'est très bon mais pourquoi joni mi par ce que ɓeɗo fof ka ɓuuri holade ha way bien sûr wawi kadi wonde ɗum kay clip on kay no arde neɓata mi ara tagamo ɗo ko single jeli marɗa mbiɗan joguiti nini 8 single momi jogi nga heeɓi album mbiɗa joguiti 8 nga heeɓi 8 single concert mi lappay min non attends ko honno ƴettanɗa mbuuɗi ƴetta son kala waɗa 30 000 walla 25 000 walla 40 000 fi kala ono ɓe artiste ɓe guinéen ɓe ɗo joni wonɓe ɗo ko bidji ɗi télécharge waɗa toon soñji non abbo tun e garta e ɗum ɗon par ce que andi ko ɗum waɗi mi faala découvrirde on e samedi c'est-à-dire mi faalaka hande kadi goɗɗo c'est-à-dire mbeɗen e hoorami min faala organise waɗa ko grandiose concert tout à fait hara ko vous les artistes guinéen wonɓe ɗo ɓe hara sago ɗum c'est kan bon vous allez avoir de clip et puis un bon son harana ƴettugo tum fooɗam yaka e studio wi ala wacca bel ala wacca raymi fi bon fi 500 000 francs ça maintenant ɗum ɗo ngakki mais mi faala tigi tigi on hande ono artiste ɓe wonɓe ɗo ɓe collaboron a moyen hati ko ɗi walla tato a manager ma watama waɗande clip manager ma ko ɗaɓɓane projet o yaha o jilla o ɗaɓɓanama contrat ji bon en ce moment ko heɓaton ɗon kon noon détail on noon ko heɓaton ɗon kon waɗum ɗum ɗo morceau waɗum ɗo clip so ɗan ɗo tonki yoɓa l'occasion ɗum ɗo donc en fait jokka musique on un peu par ce que enen ɗo fayda plupart enen wonɓe ɗo ɓe on jaɓata yahugo ka musique on janggueta ɗum janggoyon ko c'est à dire koyo nani tun haɓi fata ko noyima walla ceerno mbaɗa noyima yo weeli on onon kadi walla o meeɗi yadde Côte d'Ivoire non mi melade acca fulo jonnan ɗon en garta joɗɗo hawji kono mbiɗa ɓurma hawji jonanan koya honno Mr Wora acca Mr Wora ça va bien noman fewɗa jang jantu ko ɗum fewni voilà micro no moƴƴiɗo c'est bon ko ɗum fewɗa jang ko jantu an kadi ko a Mr Wora ko a yimowo wooɗa
ko noon programme samedi aro ɗo Oui. concert molanaɗo ko concert en live ko live wat toon ka ko piano sen pour joɗo Ah, min kam ɓe naɓi momi ya. non mi landi ko artiste jo ko live waɗa toon non ko piano simple on to watto men jetto ko honɗuge mum watto walla ko musique moƴƴi watto jom Min kan de ñande ka naɓuɗa momi yaay. Wora Oui. écoute-moi bien mon question réponds-moi mon question d'abord Wora ko live avec ton musicien walla ko piano num do Moussa jogui ka régime toon ɗum ko ɗum jirta Non, non. Mi Comme- parce que Moussa oɗo ko hande ko joni momi yide. d'accord anda mari anda asim fami ko playback watta d'accord merci voilà c'est ça min no welami ha ɗum wongo ko wonte watta ko andi moi c'est ça que welata mi téléspectateur ɓe heeɗo donc ko wora ko playback watta d'accord e wora ko depuis rotima fuɗɗa yimmude an kadi tawiti min jama gandama moƴƴa Ok, no wodi si woni andala wonno ko an. non nami min ɗo anduma jama wimi c'est pas moi Jama no wodi anduɓe lande. d'accord Eyi. kono ɓe andirma Hono ɓe andirimi hay ka musique aji am ɓe andiri. musique aji ma ɓe andi donc sa ɓe andima ka musique aji ma est ce que ɓe wawa yiitu yiidema tum ɓena ko woora ɓe ala preuve ko woora ni Non, non. No wodi ɓe ala yiide. non mais attends si ɓe yima joni min mi yima mi andi an ko woora min donc ani ko connaissance yaga ngal ara mi andima an ko a yimowo mais mi ala preuve ko a yimowo Non, mi la yadde conseil jugo. non na ko yetta conseil jo est ce que anan belan pulal ngal mi ala preuve an ka yimowo par ce que téléspectateur ɓe ala preuve ka yimowo mi fiyon ɗum par ce que ɓe ala vidéo mawɗo circude sur net ɓe anda hande ko woora waɗi o vidéo ɗo Woy donc kadi mum donc kadi ko gonga haldade. Par ce que mi waɗa halta vidéo de. amari single ji Lan jogi 8 single. donc onon ɗo de so wiɗɗe 8 safi 16 haɗi hawdi taw Non, min ɓooya komi fuɗɗi. non a ɓooyaade ko fuɗɗaade 8 singal o heɓi 56 ans mo tuti 7 ans o heɓi 8 singal singaji maɗi ko titre ji ɗi gommoyamo titre ji singaji ɗi gommoyamo Titi jiɗi. Titi jiɗi eji heewi façon. ata tiko giggol koko honɗum ko waalido ka ko ñoƴƴidirgol kon woni titre ji ɗi Non, na walido. Walido goɗɗo no yima walido. mimi nani goɗɗo nane moyni waalido o waalidaka ɗum mi nanno yimɓe Non, mi yimali on non. kon no yimata Min komi tali palan. polyvalent dancehall reggae etc merci beaucoup wonɓe ɗadde ka page Facebook je m'adore way je suis là les gars non yaafe Bella Jooɗi sansali c'est juste pour émission yo rew lawol wawen di e samedi aroɗo addora mi wawa hedde mbuɗi maɗi mbuɗi ko gaspiɗon comme en fait par ce que ɗo ɓe ko yimayɓe ni min miɗo andi ko yimayɓe par ce que mi participe conseil ji maɓɓe buy a faami surtout ma le boy fulola le boy bambilere la ɗon ɗo mo engagé mo o falnoma e samedi hewtu o hollamni o kanko wiyete iso Oui. samedi 20h30 mi ñaama ha mi yara mina ɓeygu am miɗa yaade ka concert mi waɗa veste e cravate moƴƴe sa yiɗa ko fitta an tango sakko ena heedi jembelano ga mi pose o sere quoi se ari a tawa meɗen maranma kadi non min o gantami ari ina andi ñande goo mi yemitino goɗɗo tele o wilam grand miɗo yemituma concert o mi ala probléme mi yehi mi jooɗi ha concert gasi o andami ari concert o gasi mi filmima fof ko jui ko ha moƴƴi mi arti mi jooɗi warto grand bela a yaali concert am mi waali gonga seeɗe mum ko ɗum ɗo wattinoɗa waɗɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo hiɗo image o dari o ndaari tan mi yehi menen observe menen komin daaroɓe piiji ɗi Voilà. alors merci beaucoup ara a weltanama moƴƴa e ɗo émission gonɗa goto seetinde joni noon mi arta e commandres Lajen Lajen way DJ Bella an sincèrement parlé ko a yimowo nanen a wilan ɗo ɗa waɗi prêt pour concert o mais o déjà waɗa préventi déjà bon mi hoolaki yimɓe o ɓe aray et puis déjà an leeɓi ko fuɗɗa yimude mimi leeɓi ko miñanuma fiima depuis ko fuɗɗa yimude mi yaali hay foti rendam seulement ko tawata wona e différence fuɗɗiɗo joni e an fuɗɗiɗo leeɓi o ko fiyon ɗum ɗo so jiɗi ngan alanama qualité quoi simi faami donc min mi nalma so jala qualité ɗe alanama différence quoi simi faami quoi ha joni ana nalla pulala ok laje wiwmi Way. yanɗa moƴƴa pulala ngal joni an artiɓeɗe fof fuɗɗade yimude ka ko anemo fuɗɗa yimude 18 2018 andiɗa fuɗɗi ɓeɗe fof ɗa artiɓe ka mais gila 2018 ha wetango hande hay contrat goto goɗɗo yalajen no yehi
koye ɓe bitimo tout e concert ko fiyani a yiyani ko honto ko contrat mo invitata mi yeeyi lagine nade wata hombo noddunoma lagine holmo tawi joom yimɓe am ɓe noddira yimɓe ma ɓe noddunoma tout e jour jour sen ɗon ɓayna kase ɓe waɗanno ko noon selata quoi non jour senda waɗno ɗo na kase ɓe waɗanno min andi yawgol an lagine ni mo be ka munda e senaɓe sali adno sali oya non ɗo ko golle armé ɗo a faami kono sen hewti kan hande a tegi songon goto ande simi ɗo anda walla simi andaka walla simi no golle andaka andi ana dewr jugé mi innuma laayi mi innuma depuis 2018 fuɗɗiɗa joni pourquoi mi heɓa différence entre ma e fuɗɗiɓe 2025 ɓen walla 20 ɓen différence heɓanaki ma anto clip ma on laayi clip andi awan ko non do ɗon selde joni si patron ji fof suuɗi juuɗe mum ɗen ha paari pay ko immoyke ka burure e ley fello ha paari ari jooɗike ko saare janggi golle mum ɗen ha wawi malla o jangguiɗe ha o sikki kanko ko ɗo wawi wonde o heɓali ballo e mum ha bon si tawi a darantamo connaissance iway ɗo yaasi ara wallitomo produison golle ɗen ɗe yara yeeso min fewnoni sila mari finance o billahi wallahi mi lawma hende artiste ɓe o ɓe guine ɓen fof ɓuuramo min natana min no andi laayi andi gon waɗi sinnomaɓe ɗum miɗo hooli golle an ɗen ko ballo mi manki kadi famille an on fof a heɓata waɗa ɗo affaire de musical quoi fami Mali a suuɗoto waɗa Mali non mi suuɗota ko de Mali artiste ɓe janduɓe wonɓe Conakry ɓen fof minuma wacca ha ɓe hewta labbe ɓe ruttora ɗon mais noon min fini min tawi ɗum ɗon kono ni mbi woni min fuɗɗike programme amen o ni si tawi woni a inni est ce que Mali no ga après a fama Mali ko a wata resté manam ko jelo woni ga artiste ni Mali non ɗum ɗo yarta ɗum ɗon ta hulu ɗum ɗon yarta position par ce que joni non fof woni artiste ɗum hakki golle ko artiste jaga no waɗi andi gon woni joni mo beeno ɓantude ka mum min kasi ko sago gon ko artiste jaga ɓanton ka mum na ɗum ɗo andi lagine rouson veron no clati ni dow joni noon mo be koyo ɓantir sengo mum laay wiiɗa a ala ko walle mi ala ko wallalan andi ɗo ar golle si pay kum iwi wimami ka ley fello ari mi famima voilà yes ganana pulal foti kono no gasa se yewti en famodire joni miɗo jenti ar golle c'est à dire na digui musique addunoma tum en fait non na ɗum adila na ɗum addunoma kono hari ƴetta musique a haɓɓide kadi patron ji ɗi mba ɗi financement waɗa piiji te ko a ƴetta choisi hoorema musique mi watta est ce que yiɗa mari monoɗa hoorema ɗa mari manager monoɗa hoorema no anda no anda ɗaɓɓanama producteur ailleurs ko wawanoma finance de piiji goo mi ala manager ko manager waɗa ɗon no ko honno yimanta no ala manager wiya goɗɗo wallete est ce que mi yimanta anda wiide mini ka wonɗa ɗo min simi ƴettete concert ɗayino ka mi yata mi yewda e mum DJ Bella faale on goye min moggo neɓatamina mi heeɓi e musical on waɗi 2018 ça fait 6 ans nga ala clip ngay goto nga yacinna faale ma heeɓi mi ala clip mais est ce que andi min komi toni fi kanko ha yimɓe ɓen fof andi fi kanko noon to yoni lam fayde no wiyo fami andi affaire de clip ko yetta bon ko sens lamari page Facebook laji ko sens lamari page Facebook lamari compte YouTube moko mari combien d'abonnés mi wayi ridnade nder ton ala fami na question andi mi hajaka waɗugol live ji ni walla inugol naade chaque vidéo ko heeɓi quoi mais normalement dal ko c'est gollay a faala jama ɗaɓɓite a ƴetta activité ji ma musical ɗi waɗa ka page ma Facebook sinon ça marchera pas mi ko YouTube joguiti sa naati toon a yeey c'est la même chose YouTube page Facebook fof ɗa dowa joguita ɗum ko combien de single marɗa an kondotako wono honno konotako seno heewi quoi esimi mais noon golliɗi ɗin no a woma inde no ko 12 ay donc anga ɓurni a yalɓa anga ɓurni max nga neɓata yaltina album aɗon ko ƴettude on 12 single fof mo waɗɗa hanno ƴetta 5 single yaltina ƴetta coggu e 7 single dajala waɗa clip mais biɗo nawri yeeso après a yiyay wona innugol wona andi si tawni mi innima lekkon ko wallitaka il faut waɗi ɗon kon doy quoi a faami no waɗi kon doy lekkon ɓurure si kon ari kon wallitaka ɗamari ɓeygu ni ka mbiɗa waɗi ɓeygu ay mi duuɓi jeego gila fuɗɗa yimɓe ɗamari ɓeygu kombo waɗtomade kombo hande kadi konno guerta ya walli DJ Bella na DJ Bella ɗon anade mum ɗon andi message ɗon anade minni no ala 18 mi nade ɗon andi probléme ko on ko passé mi falama onon joni acca jananira mi taw par ce que il faut no jandaraymi mi warta ma joni par ce que mi warta MC Flo MC Flo pardon yafoɗa après kanka waɗnayi acapella o seeɗa rawni kono organise concert o ɓanto seeɗa caméra foto par ce que mami yiyama
On organise concert, est-ce qu'il y a des parrains, est-ce qu'il y a des marraines? Pourquoi organises-tu là au concert? Faites comme DJ Bella Joli. En tant que vice-président district de Guntuneo. Parce que, comme on est sakiti yaltude. Et on est un peu de fopangi d'andi. Mais qu'on pita mi forma. Bantingel, quand on jamal al bari bantingel. De euro modon en passage. Kono quoi ka ando ni comme on est sakiti yaltude. C'est à la jabi. Bout de 3 mois ou 4 mois. Di won di ardi do o ye golle de men golle tade mais mi da jetti comme no mi fuddo no dem émission no do da jetti arti e mali ben tout da holi SK da holi tigi da jettu labi à 100% à 100% wana de 90 à 100% d'accord ko faybe be andanda waro men ma ila de talon fejja ko la setimbin mako c'est que da wayarde nokku holla faale ma mais kal say bal suto nan sa humpa kay mo pour ya yaw sattay. Mais pourquoi on a la tête de mai? Non, premier fois de mi ko premier concert ko mi wadani be ko en même temps. Donc concert aussi be famille ko quadraman baka ko woni sabu. Parce que me yidu me yewti ko pay ko wonno ko camera men formodi. Et Mariama Tenkere. Min be y a pas de problème. Tant que mi wadama vice président district men mi fala artiste be wonbe do ben fop yewde be hollindiri langue odo be do di ko hande mi yidu. Do nar non vidéo ji mabbe di kono hande me wadi menga men. Fils de Bounaya c'est mon petit. Donc il faut y dengandi. Mi noddi fils de Bounaya min mi fara faybe ambe fop joddo wono sengo woto. Wadna concert manganda horema ko wutte fille de mali yambere. Mi yewto men fotti be ni ala problème na question ngara ko mi yebo goddum no. Ko pour dugol ton fop. Vraiment. D'accord. Il faut dugol fo wat do mais artiste ben kon be mariton. Dis-moi, quand nous mais quoi non, quand nous marions après, combien ko be fala woni ngadran ko wala langon ko be zu fo ya be anda kadi ko kambe ha si be ba ngadran 100 francs ça me regarde pas. Non, mais quand même be wata tude ni be ba 100 francs. Bien sûr, mais ko kambe do da chonti be watto be addu be bien sûr be ala kilipuji be wala sonji mais be wata tude du fi dugun tunni taw be bata ko ko yalti ka concert o kambe ji. Ah non, t'as oublié de... Non, c'était dit la vérité. Mais il m'a c'est pour eux. Après le ferait? Oui. Ah d'accord. Mais c'est comme ça on travaille. Non, c'est comme ça on travaille. Ouais. Mais attention, qu'on fasse de marbre à qui les faire de femmes de l'île. Nanu, là, c'est une de combat. Pour la Roma, si tu as des artistes, l'économie est bien, mais bon, il dit. Andi no on agno be do welde ambudi yalta no fa mal kono on Bella Joli mi wama wide minji e menenji c'est différent. D'accord, merci beaucoup. Donc ray da mari pare quand la pare on mari mare ko a suite na un concert. Bon no wodi parent ben Abdraman warno arde ko honno. D'accord, va denga pour y a pas de problème. Sellu Kabakunda. Sellu Kabakunda. Sellu Kabakunda. Kabakunda, d'accord. Kabakunda, Sellu Kabakunda. Pare Njogo. Mare. Il faut commenter Mare. Kajatu Diallo, Diado secteur Tunti. Kajatu Diallo, secteur Tunti. Piara ko sonna do moddo ka. Nous vela tame, il faut répéter. Non, il est temps de moi. Il y a Maria Motenkere, c'est vice-président du district Djengé. Il n'y a pas de problème. Allez, téléspectateurs de Benda de Jama TV, émission Mandarma, Souba Mio Dayon, on a dit que Bella Joli a tout affaire de l'info. You put it to quoi, voilà. Artiste bien de Wonder Mali. Attends. Isoflo. Oui. Hawrina mikoroma on seeda. Foda nu arato. Mina kayi matako. OK. Parce que il faut que andino ngi samedi il doit wawi goddum après non c'est que dernière question di clôturer l'émission il y a pas de problème famille parce que aya ko de menen do wona tawa nyaare ndoru ko wono kosang e mburu wonata kono non ka plateau do mi ala nene goto do c'est fils de Marga ko doit natude avec le petit là encore comme Andrés Johnny Haren bon c'est ça allez-y Moussa angata ka plateau adame Musa da Musa ta anka mukala ko ay ko duwata addu wala dum gaita
bebe esayi modo awa bulo buta are bijeng minno welammi kajike modo minno welammi kafamu modo yoni aduna ko dike minni aduna ko sai aduna no yurmi maide no yurmi ko maide na banimmi baba mimiji tike baba rab ko menendi do yadi dayno o inna izo monene yandi wota tonu goto yandi wota yennu goto ay motoni mamunyo munyal bonata ko Allah anni dunnan yurmi yawno nago yawmi fanga yawno tuba kasante odumenge mali lebe karen ko mali gaya ko mali yadi dendugu jemma dugun kakanene jara dugun jibinami mauni mimbe innata izo pay kunnogaku aduna koni mi yawno labe tumbo jemma mi yawno maleya e daka mi yawno punjunge sase mi yawno donora e dumbi bitawotta nalam mi yawno dalaba mi wali bebe mamun welilam be mamun kuna udabe ye dare izo monene izo pay kumbe mali o mali do min jeyami ije bela welilam attuna borami joli ije bela o labado laizem motimmi addurrahimi jikke mane welilam orimi sawora ora bengaina nailam simiyaru gora ori kawu cerno bebe kembure risi onto bala omo jenjeng koto bala jara noma simi innu jenjeng o jenjeng dibinami mauni o jenjeng benna udabi aduna golija musa welila nazepindi atampata tankemudo mari seriyan sembedei kala konini seri wotawolo koani marigido naye aidaimo aidaimo aigoji aidaimo. Voilà, merci beaucoup. Merci, Régie, merci. Régie, merci. Nadatumbo jemmo, yawna mone daka, niya inna dayino, yandere yadu mali, yawna nadatumbo jemmo, minko fugu minni fala, nabagaren jara noma, yawna belese kasare, afiya kababarabu, ande gadi jemmaleri, yawna madina wora, urupayeli sare, ande gadi jemmaleri mi yawno suuge mi wali min jibi bari modali walla layzem mo tilli walla zalumo nene missa jangomo parcel yona nimmi seede layzem yona nimmi seede min suka babarabu o menendido jokko jayno o inna izomo nene Kosatiwo milela tamabawo Kosatiwo milela tamabawo milela ta Koyeso milela raima Aduna no yurmi Aduna no sati Aduna kodike Aduna kodija Aduna no yurmi Voilà,
Merci beaucoup, merci à Iseflo. Ouais. Non, c'est bon, quand même, c'est pas mal, hein. Podar nous, andi kembunu ko muñ quoi. Ay goto ata muñade podar. En fait, donc voilà. Aray gondu marda ko yewta tele e aro ben e samedi. Wabe wayno tulano voilà be ka dira nata. Voilà, hara ko memata arabe be samedi bo wadi prépare ko moƴƴi parce que dañande min mila wonde tappo gimbe wongoy. Min ko mi joyde concert 7h à 7h mi dogata awre podi ogoy tappo gimmen no ton Moussa no ton Kim Broda aray ko accompagna Moussa wadura piano makko de piano tappo gimmen no ton mi joyata kile bagde mi nani da wola do goddum do yurbilan to on parle il faut yewte filu no voilà baba rap kono wondayno jokkondirayno voilà baba rap mi do andi paygo vraiment marno kum tala mari yimbe way parce que mi inviti baba rap concert goto oden lankar je didi nyanda mi nanno baba rap feddini way kono ko min nyanga nene goto baba go tellement paygo ko jolla respect Allah no mo yafu way kono ono mali donc mede wulli don baba rap few quand même comme on dit jokkondirano me wadi tourner deux fois lagini men dido mais 9 concerts men joué mi fuɗɗoto e 23h mi joa 2h wona 45 mi tippo babar no ƴetta ɗon o joa e 4h donde woni saha 5h woni saha 5h ara jama gandal weeti wallahi 9 concert min jouyi ɗum min e babaram sans discutation min jouyi termese touba towa leɗɗe suugue leɓe kere maali ko ɓeynata benseri kanta cuuɗi ɗum ko funnangue maali on min ari sabe binde fello ga min ari madina wora mi yahi duguntunni kamen mi yahi bunaya mi yahi dara bullere min ari sara salemata voilà non fop min suyi tawi on lawɓi kamon maali voilà tawi min heeɓi koye ɗon fop mi watti koye ka sako heɓo ɗon kaaliji ɗum fa waɗali clip mi waɗali clip c'est que ko wodi ko a fa maali hande si grand centre ju yettima bon anga yahay participa golla fiino jama o yirama ok d'accord j'ai bien compris wona fi mbuɗi nabunolan goy voilà c'est ça d'accord merci beaucoup merci voilà merci beaucoup Mr Wuri lanka émission si mi gayni notete donc fewndo merci la commandeur Isoflo tigi on aray mi weltani kema moƴƴa mi bon courage et bonne continuation kadi ka commandresse ka musique mais été heɓon Wuri merci beaucoup appel voilà été heɓon vidéo parce que kono waɗi hande musique o way yaari visibilité o ma heɓo est ce que ɗa mari page facebook mi alade jogitaki no gila fuɗɗa yimo lewtanal a ɓeftanal fa mi udditali woni soñji mbaɗi fof hay kay ɗum woni ɗum fof mi partage ay ɗum to ɓenna koko wattano weeli wen bon d' accord maintenant ara men wuttanama page facebook e tiktok ma e tout e kala ko concerni tawata hande kadi a haykata morceau ji maɗi tege toon e projet ji maɗi fof waɗe ka page ma facebook ka youtube ma mais artiste jo sa faala heɓde résultat seeɗa a heɓa page facebook e jamma on anda par exemple mi landikema compte soñji maɗi woni ayni a partage ina taka facebook mi yaji est ce que min nayi ko artiste non a wata wiide ɗum il faut que essaye ɗum ɗon accon allez merci beaucoup waray samedi sallah jaaɓi ɗen noddi jamma en fof tropique pardois à partir de 20h jusqu'à 5h du matin organisé par le district de Djendieng voilà Djendieng woni ko organise concert o adde kadi paye maali ɓen yo jour acca merci beaucoup joni nan ɗon wora hanko kadi woda ko woli seeɗa ɓay kanko hoynina piano mo jouirta waɗnayi acapella seeɗa quoi waɗa acapella wora non dañande ɗum jara ɗum non jaari acapella kay no jaari acapella ɓe fama wora dande ɗayi non mi lankomi hooreyam acapella no acapella ɓayɗa gomi hoore ma acapella goɗɗum mi watta waɗirɗa naɓirɗa wattirɗa walla ko ɗinɗa walla mi voilà non continue rek d' accord e konno acapella hakken ɗon a ndar ɗon hiwro ɗon jama téléspectateur ɓen kadi waynoro ɗon ɗon après mi ƴetta fisde marga e kumpay kunda ko frisa watta ok
Koni non. Console d'image. On ne retrouve pas qu'à sur scène. C'est fini. Allez-y. Bon, ouais, Jamaou. Dare kono prochaine fois te émission. Ok, ay ko adi konta on lang hiro jama fopo. Jama donc menen abe do benta ko adi kon lang hiro ma anta on garanjon. Merci. Ok lang hiro o côté amen menen maliton. Depuis donc Nagoy Touba Wora Belese. Donc ala salmina ka jama fo. D'accord. Ay ko sati ko ndenyande no lati donc ko hono mango tigiti Fouta Diallo ko no dede o da men gon tigiti ko Nagoy donc fe o Nagoy fop no supportuma concert oui est-ce ça il on to be Nagoy be woni tun do be Nagoy be yalta don no entre ko jelo entre on ko 3000 3000 ok d'accord ara salmini jama fo wetani kebe jonnan don MC Flo kaka do wayto wawen fi de marga e yanata voilà DJ ara weltanama merci bon weltani ko sake ko no wadi men artiste so nodda tami dum men a gotande tami e wado no voilà mi suba émission spéciale aro wade émission ko ngula kay ok y a pas de problème nani mais ngula tama do sala il faut que mi jetta artiste arako spécial pour l'artiste parce que joni artiste bon golle mabbe de mi ala famude ok y a pas de problème hara no mi de hiro do kaw cerno bebe kembure ris e kanyuma e grand masalu jenje ko frère Juan moƴƴa mo anko razelam programme di wonna wakilo yande ko aba résultat ouais bon mo tawa wallita ko lam peji no ton e messe ko faire lamarana bambilor de nyande no minni mo yo moba nan ton den jaga jaaje tati nayi wadana mi tropi pardon sona mi mata ko mi simbe be ngala to mi mata ouais donc gonga ma voilà mi sona la jonno ma no big up donc ko mi la holi ma voilà mi simbe ala mi ala jawde de no gonga ma voilà ko simbe do wara mi darto do mi dara to na wada amaturo on tuma fi waybe mono seyti voilà mo ala bobo dimba ore ube abe se dari amaturo wadama wala bobbe way voilà mo ala kele o mo do way la mara donc petit merci beaucoup allez merci beaucoup Flo merci voilà c'est ça hara ko tiddi andinti ko dum jamao si Allah la do jabi sabedi hara et tropique par doigt voilà régime s'il y a quelque chose pour me doit imade plateau donne-moi voilà régime badan di la femme doit jedi fils de Marganata avec on bokadide Mazi Flo acha merci beaucoup piano mai voilà joni wade ni ya bismillah ya merci beaucoup voilà wombe darde Jama TV do ngandi subang émission ko mi don non ne bata émission hari lanna kono no bay do ngandi invité be hande duudi ko pour samedi salla jabilu dime dum ko yontre hande fida yetta sobbe ron ko hande yontre hande parce que ene be dime be sikka ko lebbi aroje di ko samedi yontere hande ko hoto dum watta ko topic par doigt ko be organise do ngandi ko jeunesse mali no mali duudi do mali ko frontière contre Sénégal baɗɗo to piriyo hewti Sénégal donc yahe soutenu boy bobe e Mali allez fils de Marga assalamu alaikum walaikum salam no marse da jam jantu ko nu fewni asna meden ko nu jammo andi ta ko woni fils de Marga do nini sukabe irobe Mali beni bube arali sime hewti welto to komi wali ya sakoto sime si irobe Mali beni bube arali sime hewti welto to komi wali ya sakoto Allah fils de bunaya ari koko woni ne jara
merci beaucoup fils de Bunaya kun songu ndong adda mema ko nebatara jama no falak mande kadata jona nanda oya honno MC honno Mazi Flow o tina ko MC Flow ko Mazi Flow ko Celio no je comprends aja saba da jang ouais jam sun alhamdulillah ko no mi andi ta ka woni MC Flow ouais Mazi Flow ouais aja fils de bon auditeur auto mon gauche à la droite DG aja voilà dire fils de Bunaya directeur Seda tawta mo Seda merci beaucoup voilà oui Mazi Flow banto dara cameraman okay wadi kepi ono suude gite den te jamma on ko so holi andugol tour concert oui Mazi anka Mazi quoi oui Mazi Flow oui donc ka jogi Mazi jidi quoi ka der geew quoi en fait non Mazi jidi way hay sinami jogi tiri no diga sa goddi go sara la wonde ma andi ni jamma on ka woni Mazi Flow mi anda ata faya bonde bigo pemon Mazi Flow pay ku ngai kamen on andi dun do woni non ko jamma to fa camera on darata wowla ko wowlata ko may oui no weliyade mali no weliyade mali no weliyade yarobe mali kamen no weliyade siya hewtu mali kala wo mo yuda no rawni yarobe mali mi welti ke mi seytinali subinam mi jetta yarobe jenjeng. D'accord, merci beaucoup. Non écoute mi nal bayat nan do poda daw voilà acca taw men man bon yarobe mali oui yarobe mali c'est-à-dire samedi oui samedi no lati mali no diti quoi parce que ako ko mali voilà anko mali yadu bende ko mali fils de Bunaya ko mali ko mali laise ko mali ray mi organiser ko mali donc ono jettali be nokku hay nokku sina ono mali ah oui il faut men combattre men dara parti men est-ce que no wodi wobbe galanda horema no mari dole si ben programme wobbe men noddi janambe be si be ari meden tanjinere men folaybe parce que ara men wadi combat men d'accord men gandi voilà contre malori kamo ngi jat oui min ko Mali Madina Wora donc Madina Wora ben fo faire do no préparer pour accompagner golma Mazi Flow donc hande si tawi est-ce que amedi hari tawe des concerts be Mali ka pour la première fois oui mi medi tawe des concerts be Mali même Ijo Flow au programme yo invita mimia extra wobbe go kadi d'accord depuis ne bi ko fudda yimugol ka ne bal parce que mi nani da fuddo dentro darte mama ya ne ron kan ko mi mata no min ne bal ko mi fuddi quoi kon woni mise base ma tigi mo min base on fait ko mama ya poda quoi mama ya poda menane acapella ma ko dentro fudda wadde oui ah non mais attends oui mais andi no way wonde kadi polyvalent mais ma do seeda wobbe ina ma memirda kadi seeda quoi no fop no way wonde oui hande si tawi concert wadama pour la première fois on jettama artiste vedette walla na artiste vedette be tawada kay kambe mi tawa oui kambe tawada parce que donc artiste vedette on te on dudi son dudi esse sawa esse hen ala hakkunde mo onon be artiste be Mali parce que joni Mali fo woni mo non mais yudo hore mum kadi e programme o go ara kanko wadi hore makko fereje parce que ko duwa kon hotrabe Mali ben do wonde nene goto baba goto quoi comme ça no programme rani no gasa wobbe mabbe do be meeda la yiwde en plus wobbe kadi haram meeda be yiwde men si fofoti kadi mo beno do hollude ko mo Mali ara yali hore mum quoi d'accord oui merci beaucoup bonne communication ata Mali soutenir concert mo jajonna no fils de Bunaya kono ça va bien dara caméra ma mo jajama nganda ko woni fils de Bunaya kono concert samedi kono organiser mo ka ko jettado en tant qu'artiste way kono woniri ko granja woni ko organiser programme woni hombo grand Abdourahim Diallo baykum be dugun tunti bonnu baya d'accord woni ko organiser programme oni fils ar wallitoda min boydi d'accord min kadi mi jetti mot kayangon fow min si Allah mi tawete programme mi wallinira ha voilà mobilisation no même fokitel non o yarano hanir non quoi
yesse no do way mobilité de fewdo wadde do mo parce que haray na kasse jon na don na duma haray o watta mo tum balla donc o be wiyata non wawata yargol non parce que kanko parti makko mo parti ka o zéri ɗon e fi côté de financement on imo zéri ɗon ko timmitis bon minen artiste ɓen kadi mo be amen parti ka wawiri ɗo wawiri ɗon e fi côté invitugol voilà ɗo famɓe mum ɓen voilà minen kadi miɗen jokkirgol sengo ɗon ko laaɓi non jokke mi digo ko laabi no andi ko wota mi hulu do ray mi wota o ƴettuɓe ƴettumbuɗi maɓɓe hukka association on koye fuɗɗade woni ɓe invité on ɓe hoolo on onon marɓe ɓe hooli marɓe yimɓe howɗe yimɓe ɓe mais surtout ma fisde marga a ɓooyi e gueemon joni a faami so tawi yimɓe cutanalima haray vraiment mi famani aɗa ko on welda yimɓe ɓen walla ko on ɗum mais quand même ɗa doit hebbinde concert en tum ok normalement on so tawi ɗe woni jibinande maal nde yeehi men ka Jama TV ɗo ɓe wawi men suivre ɓe wawi yiide mobilisation momen fokkintini on so tawi woni hiɓe yiiɗi yo maali yaar yeeso yoɓe ar ɓe sutana men ɓe wallito men namin tunde ko minen organise ɓe programme on ɓen fof ko fay ɓe maali tu won ɗo kan woni weede toon ton quoi non namin de mais noon lan tawra e maɓɓe kan woni fils de Bounaya kan woni weede toon fils de Bounaya way ko mi woni fils de Bounaya fuɗɗi yimude ko hono de morceau ma filitima mi nana accidangi artiste ɓen wona ko waccuma ɗon de accidangi artiste ɓen c'est mon émission acca filitima yimɓeɗa ɗo joni on fils de Bounaya ono de sukaɓe iwroɓe maali ɓe beneɓuɓe arali wala je fereni ɗon mais ha joni jamman ko morceau ɗon tun andirma ok no heewi tef piiji waaliɗi mais kala ka yahuɗa jugo fingol giggol welaafi bola mera ka ballon mbiye fils de Bounaya ka mariage mbiye fils de Bounaya ka Dennabo mbiye fils de Bounaya mais attends ka soirée dans centre Dennabo ɗo ko Dennabo hombo yiwɗalange mum non abbo ɗe on tam ko Dennabo hombo taw yiwɗalan ay vidéo ji ɗo mi yatande joni vidéo ji maɗi yimɓe filme ma ɗin ɗon ko avant haray fils de Bounaya andede avant mi heɓde fikkiɗno fixé mo anda hoorema mo voilà momi wondini ni mum ay ɓe succès mi fuɗɗike on to de ko ono walli min mum ha mi hewti feɓe kam on puusalagga ha mi hewtoya non probléme ko honto andi probléme na yawi ɓe succès ɗo joni a yata Dennabo ma min miɗo yiiɗo e ballon par ce que une artiste onon souvent ko ballon waɗi wonko ballon waɗi ma haɓɓitoyamo jo ka ballon ɗon te alors que ɗum essaye ɗum ne wawi jonde succès artiste hande no concert waɗira ɗo ni haray ɓe yiya on janggo e dimanche ka ballon donc samedi ɓe dowa yoɓde 3000 francs dara jeu mon ɗe est ce que ɓe yoɓa on 3000 francs ɓe dara jeu mon ɗe ɓe daari on ka ballon e samedi way andi ko noon addi eddema fi côté de ballon kon tigui yata kom c'est que neɗɗo mo wonduɗa bindi e kikiɗe si o programme événement o innima DJ Bella ila yiiɗi yahu ƴetta matériel ma ɗin ƴetta nalan image programme o mi tangguini ɓay ko ƴiƴango tan ɗan hiɗa hani immagol yaha hay so tawni ko hirtan hum quelque temps mais mi siko min wonno artiste ara mi yimay Dennabo sina min ƴetta mi wonda e pianiste am walla misembe am ɓen a yatala yawa ɗon playback ballon hay siko hombo dara koye nene goto baba goto ko hon ɗum naɓatanmi mi yahay mi jooɗo mi dara comme tout le monde mais golle ɗe mi watta ɗen saga komi exploité ɗe jamma fo yiiɗa ɗe mbiɗa andi artiste ɓe onon Guinéen ɓen ɗo komi tampini on ko ɗi piiji wi on noon promoteur ɓe ƴettata o hara ñande o ñande par exemple hande wanoɓe waɗoɓe pooɗa ka Dennaboji ka mariage ji hara ɓe mari concert hande yoɓanteɗo 3000 5000 ɓe waɗa pooɗa ñallanga fof ɓe waɗa pooɗa ɓe yoɓaɓe 3000 5000 fof ɓe amide maɓɓe ɗum ha kikiɗe est ce que ɓen ɓe yaha ɓe yoɓana to oya 3000 non satte yeefi satte non ɓe yahata déjà par ce que a waɗani ɓena ko joni ɓe serti et puis c'est la même couleur kadi ɓe yahata ɓe yatino kadi ka yimmeteɗo il faut que essaye o dartugol hoore mon e ɗin piiji par ce que mene mene yiiɗi yo gollu par ce que ko ɗum ɗon Allah ko ɗum suɓi ɗon en fait a faami Allah tawta on e mum par ce que kala ko suɓiɗa Allah tawta e mum mais nayon kadi saboto ko suɓi ɗon ko a faami hande par exemple janggo ballon no woodi terre magazine n'est ce pas janggo ballon no woodi yontere hande mari concert janggo mi yamita fils de Bounaya no ƴetti micro renna ɓe yawno yimɓe yawnoɓe maali ɓe ɗon ko ɓe arali taw ko ɓe c'est la même chose kadi ɓen ɗon yahata concert on kadi e ɗon et il y a la même chose. Est-ce que ça va y arranger? Non, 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 arrange. Mais, DJ Bella,
en ɓeydira toon ideji mais wono on côté de mariage min ha hannde ono côté de gente dennabo ni mi meeɗa yawgol fi programme dennabo mariage ɗum ɗo mariage hay ɗum e hoore mum mi yahaali min ko mi woni yaade ɗo kon fop ko ballon ɗum kadi ko par final on tigi wawata yaade tele goɗɗo wawata hande on tigi hewtal taw ko ananɗa hoorema nouveau mo mi ananɗa hoorema momi wawete invité ɗum ɗo invité de ballon mi ronka yaade non a yewti on niveau non écoute-moi on te dit la vérité andi hunde nden ko a hewtane hoorema koy way ko a hewtane hoorema ko pourquoi ray mi wima tu wiiɗa wawi yimude o ƴetti fima ɓerte ko golle ma tagaɗo fof tagaɗo si tawi aɗa mari vision ma o yeeso no a bunganta goɗɗo koy a foƴƴito kono no woodi ko expliquanta mo wima a yawsi ɗum ɗo wiya ɗum ɗum ɗon yaafola ɗum ɗo waɗire ni e ni e ni e ni boddi si mi janda emi suuɗoto a faami mi respecti hande ɗo iɗen ɗo ɗe jooɗi ɗo en fop min somi yeɗikema jaran o ha goɗɗo ha min nadde je bela mi jooɗi e radio mi jooɗi e télé mi jooɗi animation et tout ça a sikka ko sama ka min moɗi hitande en ron la waɗana goɗɗo attaya ka yaasi mi jonna gardien jon o naɓa min mi anda kono radio way mi anda no télé way donc ko un jour tun Allah jonnitinni golle hande c'est pour cela que moddi si mi jaɗat ndu suɗo to ay fide barga mi arta e concert on samedi so Allah jaɓi en fof iɗen tun mais kono iɗo mari probléme goto non concert onon artiste ɓen par ce que min e waddi goɗɗum tawata wela Allah ha wiyatagano wela Allah a wowli kadi ɗum ɗon wela Allah ko ɗum ɗon waɗi Iba Mar Diop e dono e Douta Seck concert waɗi mo duwano ƴawde o ƴawata ko moni présente ude o ara hewtinni o inni onon ko artiste ɓe yoɓɓe on wo jonni on goɗɗum wo ƴawnoto ɗum c'est pour cela nde la wodege o émission on an min hay émission an ɗo ka télévision ɗo ha hande mi artiste o yoɓa Allah mi invite te lawonɗo ɗo e payde ko ɗum ɓeɗa no ɓen artiste ɓe yoɓɓe 25 000 30 000 ɓe invita ɓe te min ha weetango hande on artiste jo on tigi widenaka page ɗo walla o demantanmi mi meeɗa wiide artiste yoɓan mi invite mais la landi yafuɗa noon wonno o programme mboma par ce que mi tangguini programme on ko ɗon wonno programme mboma combien de fois on tigi no ara télé ya publisa programme uji ɗin dal ko ɗum woni innete on tigi ala jo ale fi programme mboma on ha ñande woni ha ñande événement on tigi yeehi télé te hande sa fokkiti yawgol ɗo télé image mo nda hoorema fopp no sutima no dardema a ƴettaki façon coñcol ɓe ɓornoɗa de 1 a sooda coñci ma immoɗa yaaha télé na nokku gotum to yahata a yahay 2 fois 3 fois siki a fami public ça bon ɗum ɗon fopp mo waalo yawta to invita jamama ɓe anduɗa hoorema wonɓe ɗo Mbour wonɓe Thiès campement Ngeho partout siki a fami ɓe Thiès ɓe immo ɓe ara ha ɓe hewta ɓe tawa an invituɗo ɓe addi on tawa hay son timmuɗo woni a yimali est ce que ɗum no welna ɓernde on tigui welnata ɓernde makko ok merci d'accord avec toi andi min lama réalité e golle ande la d'accord walla sa joali a carte ke fi no juira walla carte ke fi no yimɓe ɓe gara a joali la d'accord on erire ɗon mi wiyatama hande moƴƴa mais ko noon de façon de hay si a joali hande nde ñande walla a joali ñande goo façon de parler no woodi no wotta on tigui hara on rectifiantama ɗum aduna a faami par ce que min hande si tawi min mi ko sabu Abdourahima mi andima par exemple piiji ɗi fof mi woola yen waɗu ɗum ɗo waɗu ɗum ɗo min Abdourahima ɗo avant ɗum ɗo mi joɗanamo conseil fima a faami fi on waɗata ɗum ko par ce que la yiɗi ya perso hay ñanden ko yawɗen ɗo mi yiɗi alphajo polgal yo filme ɗo terrain Lami Gueye ɗo ganda ko Bele Diane on premier kun a jet anduno on somma ɗo ko on sa waɗi diye o waɗi carte ni moƴƴa fami ko mi arno sirajo no minemo ko artijo talanjo film mo ƴettuɗo ƴettu micro ɗon o jui o film et puis o poste ka page makko ɗum o woni vulgaire vraiment ça a été bon a faami ko ɗaɗe ono ɓe artiste ɓe onon on sikke ko ñande wotere tu woodi ana ñande wotere woodi a faami hiɗa ɗon ka joude concert mboma joue a concert sayfon ko ɓuranayma a faami ɗa ɗon ka joude concert sayfon joué a concert haɓi fata ko tata kon ɗum ɓuranma à Portugal ko joueɗnaka sayfon ko ta compris non mais sa jippike ɓe inni son on par exemple ɓe coupima son walla ɓe a joali
a jippike a wi onon ɓe présentateur ɓe onon ko jonɗon mbuuɗi o waɗantomo goɗɗum donc haray anda so min jonnami hara toñimen sifaɗi piiji donc amiya ɓe ko ɗum seytinno mi seytini ha par ce que min miɗo andi min ɗuma ha weetango hande artiste jo wonɗo ɗo wallahi agim ala mo mi invité ka télévision ɗo minna mo addu 50 addu 25 mi 30 mi invitama ala kadi artiste jo arɗo mi invité mo ha mi gayni émission o yetti 5 000 o kidɗi komi wiyta merci ko ɗo mi waynidi taw yaha mi yaha et même temps ka télé kam mi wonnoɗo to pourquoi fiyon ɗum ko fi wota jaggota ñammitina mais ça fami mais quand même c'est bon donc samedi aray le 10 mai ouais samedi le 10 mai aray ko teddungal tous les fans fils de Bounaya kamɓe ɓuuri hoolorde par ce que ɓe wi fils de Bounaya mo mari yimɓe mo mari talan yimugol mi anda ko honɗum wonɗa e programme nde fi samedi hara salon heeway promoteur ɓe welto et puis hara ɓe organisana on souvent par ce que onon maali noon joni woni yimɓe woni yimɓe et puis a fils de Bounaya hande goɗɗo an ɗa yimude a ala clip a ala vidéo moƴƴi a ala c'est à dire pourquoi ɗum ɗon fof a waɗali jeppi fuɗɗa yimude to jama fof no anduma par ce que anda mais ɗon on hiɗon tawra non mi tawa kadi ɗon hiɗon tawradi mi tawa kadi onon responsabilité ɓe ɓen onon attiɓe la lansude ha jama on fof andimi ɓen on duwaka la lansude ekkitiromini est ce que a ari a wi ɓe joni ɓayɓe on lancila wallirelan ɗum ɗo mais pourtant mbaɗɗo kala man programme mo haala ɗon mi wala gasani on onon hiɗo duwa yiɗe ɗum wala mi haalnali o a wi men ko ɗum ɗo soholla andi men ɓe itte sadaka kono ko sa wolani men mais wata wiide men itte sadaka a wolanali men ko ɗum e sadaka ko ɗum haɗindinɗa ok mi haalni o a faami hande anga jotto ɗo par exemple mi oya honno commandere le petit wora là MC Boy wora ouais o waɗi petite vidéo mo waɗa ma ko téléfilm mani ko bon c'est pas un bon clip on te dit la vérité na clip innaɗo ko clip ni mais quand même jama on joni andi ko kanko émission ngo par ce que ɓe confonday fils de Bounaya e oya ɓe haɗi ɓe sikka ko a yimi morceau ɓeɗa sek ko ɗayi morceau ma a faami tellement que fayda mélodie on o certain ha par ce que aussi ɗo goto waɗɗo ɓe fof ko toɓe waɗita honno kawoya kaba donc c'est ça mba kañ kadi joɗa e mélodie goto alors samedi émission men o landi déjà merci régime mi sikki tum o wanna hen songu gotum non o sagan taw mi invité taw jama angon allez-y haray avant tout tawlan invite fans ɓe am ɓen fof mo ɓe ka wawi hikkorgol wontirɓe ɗo ha Mbour Sali Mbour wonoɓe campement Ngeho wonoɓe Diamniadio ha Thiès haray ko teddugale mon e samedi aroɗo on à partir de 23h comment dirais pardois tropique pardois haray ɗon sabba e ɗon sabbora ɓe Guédiawaye fop ɓe usine Ben Tali Grand Dakar voilà haray tous les fans fils de Bounaya mi accali hay goto fans club fils de Bounaya on fof kadi fiman ko dow fans club fils de Bounaya fi maɓɓe ko dow ala régime adna noppoɗa o goto mi jento fans de oya fils de Bounaya après wanadire oɗon yammi fala arrangement o ɗoyti arrangement o ɗuuɗi way ɗañaway joni mi falama waynade yaroɓe ɓen wora yettaɓe ɓen jallo yaroɓe ɓen duguy ɗañaway joni yettaɓe ɓen mbari honto yaroɓe ɓen marga DJ bela joni ko yonno yaroɓe ɓen duguy yettaɓe ɓen jallo honto yettaɓe ɓen kante iɗo angaray joni ko deyammi wuldani Abdoulaye Diallo nabarani yade dugum yaroɓe ɓen dugum bundu baba sabaya yombe mi falama waynade ko honto yaroɓe himaya ɓen yangare joni ko honto
be bunaya gila ngare joni ko honto yaro be tubaben gila ngare joni ko honto yaro be bandane tay ngare joni ne kulla zafalatani يلا ببناني ومرقة جولة تاني Neneyo, Galeyo, Neneyo, Galeyo. Merci beaucoup, voilà, merci Moussa. Monsieur qui n'en est pas, Joato, pays mato. Non, attends, retour à mon. Merci beaucoup, fils de Bounaya, commandresse, Maji Flo, Laïzen, monsieur Adouraïmi, nous fallait retour de table Johnny, ou Wayno Direng. Émission pour nous, Moko, Douano, Milon, Kono Bayi, Kono Woniri. Il n'y a pas de problème. Johnny rendez-vous samedi Salah Diaby, tropique par doigt avec tout le monde. Parce que concert Wairi Wade, famille, l'homme salmita le président Siridé, le président de l'association, le jeunesse Moïguiné, quand on est président, on salmine M. Ouri Chalere, le président du conseil, salmine Souleymane Bari Comser, salmine ADKP, on fait comme Jibina, donc, simini ADKP, ko Joli et Kenkong et Pellel. Donc ko ɗon mi jibina mi jandi ara mi salmini Hajja Binta Pellel mi salmini Amadou Gere Baylo e kala jeerto kadi FC Kenko fof no salmina e ɗon addi Salah Diaby ɗen participe de tournoi Sékou Maron e Jama TV inchallah ara FC Kenko préparez-vous d'accord mi arta e ma joni donc ɗo mi salminta régime mo Sékou Maron si salmina Wuri Guiɗo Jama e salmina Ceerno kankane caméraman fittowo ɗo on fof en salminimomo kankane mo dañi takko an ɗo peti voilà en salminimo e moƴƴa voilà Daro be faut vraiment be capable be ido dudi merci ta fala wode goddum way no wodi invité be ban la hore mabbe men invité ben do inde mo wolaka wano commandres wano Petit Ba système ko invité Petit Ba wada gagnon ko invité. Voilà, wano Ruski Mali ko invité, wano Petit Boss de Kunaya Paikumbe Mali ko invité, wano voilà, wano comment dire si mi konta inde artiste info mi falje quoi. Parce que no dudi. D'accord. Hare lang nuliti invité ben fop kala man artiste jo andudo no invité. Ski afami emo invité ka fop hara hidon sabba sabora kadi ha. Tropique pardo ko yombira na nyande samedi rodo ngale ko teddungale mo ngom fop d'accord tropique pardo ara no defo la jeune joni wayno don oka Moussa ka de wara vraiment voilà. DJ Bella ara weltanama me wayn jige fambe ben mi do notibe timbe ben okko be nguma taw Hadja Ramatoulaye Diallo mo na bienvenue bon angina buri fils de Bounaya timbe ben be nyela ben be malinda ben be sengeti ben be sangi ben be tuba ben fo be habe termese ala kala ka fanjola ay timbi woni li hara mo invite inshallah la je timbi mi weltan to ko to mad lamarana ko to am buba président jeunesse on timbi madina hara mo noddita ala chaado da simini mi konta on tumi falje hara fambe am ben timbi do habbi on inshallah le 10 du wonta samedi aro kala inde mo yettol mara men habiti mo inshallah tropique pardoa la fala he kimbe woni don no wala jimbe ata da way ugina def seeda ugino da seeda gara me mali caméra ji dum ugino da few yatirani pianiste mon kan gadi ara merci beaucoup pianiste kan gadi ugino da ara parce que ko stawno clip ugino wodno mena clip voilà mais c'est pas grave allez Jama TV on est avec DJ Bella Joli l'on forno mo sa génération hande non ande invité wano fils de Marga Laïzen Timbi Raimi voilà Moussa Kenkon kadi hewtido pianiste ah oui aka ajettimi ko don fils de Bounaya ko no fala wolde d'accord merci Moussa ça va alhamdulillah lay jam jam to alhamdulillah ko no fewni
ko fewndi mi anda do da jude piano mi fama dum hari kon ko mo janduma jogo piano jogol piano mi jogi meter be hew mi kontani ma do ma kono goto ata wonda awata de tawa premier jon ko tonto mic tonto mic para deuxième jon gombo deuxième ko petit bassiste donc merci beaucoup donc a fuddi ke kollidi no fuddi wawde seeda mais attends accitumo jodo tranquille voilà comme kadi arta non émission on déjà c'est bon maintenant ça non on a un programme ko programme aka acha merci beaucoup waray Moussa ankadi samedi anno bengu ma ko yimo bengu man tawa e pijidi non ton de nyande ko jalla amobe me hinata jalla amobe dan ko fiyo do bengu ma arali non andi fo wata arte do bon donc wa représenter mo quoi mi représenter mo no wodi kadi hay bokku be tom be arali do andi si hunde fokitama bon donc wata mo manta maccam est ce que no si arti to fidi si arti to mo kala ne joy 300 400 ese jemo lelle to non mais den programme ko no zuirte mais yida hay goto ya ton ronka wertade be mama ya na ton be afro na ton bon donc dandi ko heccere bendere wobe to wata wonde concert on rewbe na ton ara me den tori jama yo be yaw law d'accord bon donc hay mo ala mo yada wobbe na ton abo mala mo yada ango ka joma tato ta wolirno no namin a woli mo ala mo yada inni komo alla dowta dum wobbe to go aru hebay ko nattam jonno ankare joma rewbe tato be fonsino amude to be jokki ha be jokki jogo ma piensi go natri don non go nare kan wadi non de nyande be yobo mi yobo de nyande non samedi yombata mes amis samedi salla jami avec bon donc un grand concert way no wadi ko mi yotto do sed rek andi be do yewti ko yewte ko kono hara me den habbiti be grayof bon donc be liberté 6 ha hewta be har yalla bon surtout o mo be nata hajja hawa jallo bon donc haray hajja hawa parcelle kadi no habba bon donc mariama kadi depuis Thiaroye mo habba de nyande be yey ko mboynete président France Club Binta Tamba ni président France Club Mama Jamba donc président France Club Binta Tamba nyande mi mo concert wadu buntu petit en tout cas le France Club wakili non merci mais kono ala sendu de jama mbudi non mbudi de men sendu de jama ko nande rek ko fiyo no Binta Tamba ni Binta Tamba depuis Tamba et puis mo yimude mo wakili mais ha joni jama pour vali tala makko mo da ko fiyo dum nganji ko era woni yonali abo nyane na lo joti yombo abo ero yonali ero woni yonali non toi aussi atudo ero yonali no andi ko inte talan da way préparer di dubi ko nyande alo smart alo ni ko de nyande wata yatude d'accord Moussa samedi quoi woni mission par exemple wano jobe poda ben fo nde nyande anje kimbroda no ton Amadou Pay ko no ton namin ton andi si woni zonte be no dudi il faut zo ben duda aray kimbroda no ton Amadou Pay ko no ton andi fendo ni tonto mi kalado petit balado ko e jungo kanko kimbroda mi woni kon donc hare nde nyande humpado kolli wo yo hewtu ton de nyande amatoro ha weta d'accord fi ben seyti hare mi non mi wento do mi acci dawon e ko hediti ko be do ngande voilà déjà émission e fo wayndire woni non jarada ya hare men habiti fop d'accord jon do raymi aka fi de bunaya jon nango taw wayno après fi de bunaya wayno raymi wayno dire wadem bye bye à la prochaine il y a pas de problème bismillah ko dum wadda ko waydra dum hada dabbi mali on fo non do hare fo no noddita ton de nyande toutes les jeunesses district Djendiaw Mali Yembere fop ona o mawo c'est men konti men falje parce que concert do ça concerne résident Dakar wonbe do ben fop surtout mano Mali be arbe ndara ko hon faybe artiste be joki d'accord parce que hunde yuda o feƴƴa ko layse timbiwi kon ko woni wo ko soutenance si hawre mo beltitirama no yarta non musay soutenance il faut heɓo yoɓe ar so ɓe ari ɓe anda ko kamɓe woni homɓe par ce que ɓe malno gane patron ji ɗi no heewi taf faami min komi woni dernier jon no woodi gaɗe woɓɓe so ɓe inni ɓe sooda e juga keɓe ɓe sooday tati ko Dakar ɗo ɓe woni d'accord hare fopp no invité aray ko bisimilla ko tooli acca Maji kono mbaɗa ko waydrano salmina an kayit maɗa e waytude woy ɗo vraiment ɗo fayda ko bonko wiyete kon
do terminer quoi parce que ko doit yewtede kon fo yewtama sina nyalande joni fayda yewti joni ko nete joni ko une semaine eddi dum ko samedi yontre hande voilà donc ara jama fop weltanama wonbe chivude fop ara jonnama bigo quoi toujours ara fon habbande nyande ton quoi d'accord oui merci beaucoup ata jonna do fils de Bounaya kaga do wayto ok haray lije bela mais wonire way tagol merci siko saga non meme ko conseil wala growl no la way ono waddo andi memi go ngota memi fawdo nane abe miligo ko men convaincu ta ko men convaincu ma ben convaincu do samedi dal andi kon wadi tekkere den si wadi donga nga rondu men dum samedi har hande kadi fils de Bounaya il va devenir voilà ok président fans club fils de Bounaya ala ila hira ila weltra ila sabande nyande voilà ange membre be mabem fo staff ma on fo ala don sabba tropique pardoa be parcel voilà fambe a wombe geje way fambe a wombe usine bental kam won don tigi be koloban partout be mi woni humponir le réseaux sociaux fo kadia ala don sabba sabra dole amen den koy mo woni dole amen den koy mo woni sai artiste jo bewi tum ando ko ndo iwtude ba makko be won moy pusude sina do ngayata haynoko ara meden toriyo yon aro okko men dole ara okko men force di jebela mi weltanike ma ankadi e battane deba mo cipintinda do fo mi weltane gran Abdourahim Diallo granjo darani lam buye ko tegi dim fo voilà pour mi hebo wona makko min nali hebota ko no yawata voilà no min nali hebe ko no yawata voilà fambe ambe fo fi mon ko doy don sabbay don sabbara merci beaucoup voilà ara émission lani labi boy merci téléspectateurs bonno da émission merci Jama TV merci régime merci ka preneur de son en salmini Jama fop bona o mao on te dit ciao et samedi inchallah jabi hara den tropique pardoa à partir de 20h jusqu'à 5h du matin are fije jale on nani ko be wi do ko be wakiloto be weltina fambe be fo merci à tout le monde et bye ciao. Very well.